Kanko wiyata Fulɓe, hoto mi yaaɗon ngalaa, hoto mi feeñɗon ngoodaani. Baawɗo ɓamtaare. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe heɗiiɓe, hettotooɓe walla wattuɓe hakkillaaji men e ayaw habrirde SDTV Gunaas. En calminii, en njuuriima. E ko noon tigi, hannde invité men ko Bocar Sow. E Bocar Sow, calmina banndiraaɓe ɓe. Eyi, ko noon tigi, Aliou, a weltanaama no feewi, woni Kodda mo Gunaas. Ko noon kadi calminirten kala jeeɓoowo ngooɗoo ayaw, nde wonnoo ko ayaw wonngo faayiida. Yimɓe kala hakkillaaji mumen ene kucci heen. Kala kadi mo anndaa mo kadi e ngooɗoo ayaw, surtout YouTube, yimɓe ɓe ene mbaawi abonaade e makko. Mi rutta konngol e maaɗa. Eyi, ko noon tigi, Ceerno Bocar, ko noon tigi, weltaare tan. A salminii banndiraaɓe kadi, mbeltiima e ma no feewi, machallah. Kadi amin mbiya tan, hol yiyannde ma e chaîne he SDTV Gunaas? Ko hikka o fuɗɗii ko gila rawane e faade hikka. Jooni eɗen payi e anniversaire makko, timminde mo hitaande, eɗen payi heen. Eyi, ko noon tigi, a weltanaama no feewi kadi. Nde wonnoon kala nde mbaɗɗaa naamndal ko juɓɓungal wonata, ko belngal kadi jaabaade, ko cattungal e bannge hakkille. E sikki alaa kadi, oɗo SD Gunaas, machallah, omo yuɓɓina golle makko. Surtout so a yehii YouTube, aɗa yiya golle jooɗɗe ɗe ɓe mbaɗata toon. Sukaaɓe finɓe kadi, faamanɓe aduna, ƴellitaniiɓe. Ɓee ɗoo sukaaɓe noon, sikki alaa, yo aduna o fof watte maɓɓe hakkille. Surtout enen leñol Fulɓe kadi, mbaasen yejjitde ɓe, mbaasen wiyde kadi, no keewɗen wiyde ni. Nde wonnoon, ɓamtude hoore muɗum e yiɗde hoore mum e ɓamtude leñol muɗum. Waɗde noon, enen kala kuccitanen ɗum. Nde wonnoon, mbiɗo yo Pulaar ɓamtu, mbiɗo yo développement yaaru yeeso. Waɗde enen kala njeeɓen ɗum. Kadi abonoɗen ɗum. Surtout Bocara Diallo, gooto e ardiiɓe goomu pinal mo Feeralla, e gooto e jeyaaɗo e calɗi jalluɗi jam. Enen lansano mooɗon onon kala, so mbaawɗon wonde kala, yon ngar, mbaawon hawritde e anniversaire o. Jiɗɗo heen fof kadi ko laaɓi, yo naat e YouTube, winnda SD Gunaas, ma yii ɗum toon, SDTV Gunaas, ma yii ɗum toon, ene yuɓɓina kadi, abono heen, inchallah. Alaa heen fof kadi ko wonata humpo muɗum so Allah jaɓi. Inchallah. A jaaraama no feewi. Eyi, ko noon tigi, jaaraama Ceerno Bocar, a weltanaama no feewi, machallah. Min mbeltiima e ma, machallah. Kanko wiyata Fulɓe, hoto mi yaaɗon ngalaa, hoto mi feeñɗon ngoodaani. Baawɗo ɓamtaare.